vraiment probléme ala ɗo henna. Onon naniri noppi mon monsieur le maire ko wi o wi wona sarde o fof hefta ko hen hectare hepta holko hepti hectare o caggal projet o ñawananoma hectare uji ɗiɗi toon ɗo wiite programme holko artir ɗum ga on nani o wi ko sakkeru en sira samba en o wi kon firti fodde temedde jeetati neɗɗo so tawi ko yimɓe ɗiɗo kaldire hen nanodire hen wonko niɓɓiɗi hen ko wona ɗum o wi koko haalda nanodira signodira ɗo dari omo fonno yaltinde projet verbal jonde nde omo fonno yaltilde protocole d' accord ndeɗon jonde kono ala bandiraɓe so ɗemgal immima haqqille sora neɗɗo yalti koye yimɓe kala ko neɗɗo miiji ƴoƴi won woɓɓe anduɓe ko neɗɗo o yahata e dow mum projet o arani ko wuuro ngo galle ma nene sara mairie ɗo galle ma o wattidi haade ko pour wuuro ngo yo won ɗon ko haɗi ɗum waɗede ɗon ala ɗon ko an jeeyi ɗum haɗi ɗum waɗede ɗon omo andina yimɓe hay caɗele goote ngala ɗo ahan kay caɗele soko ngala ɓeeɗo rewɓe fof jaltata mbaɗa manifestation hollirde min ngala hen moni kala yo heddo e ko jeeyi woppide goɗɗo ko jeeyi monsieur le maire andu ko jeeyɗa ganda ko ndendeɗa ganda ko goɗɗo jeeyi e on saaha jammu ne ñoyi minen gesa ba ɓooyi kono wona duuɓi 4 minen ko hen tan min guuri ko hen min dañata ko hen min ñamata ko hen min jarata kala fo noon garɗo tawata min koye nder guese he somi yiiɗi mi wiya ko mata ko minen goni cosaan guese ɗe kono noon ɓe jamfima min ɓe tooñi min ɓe kaaɓe amen ɓe ceeki wutteji amen ɓe taƴi kotone amen gati soɓe taƴani kotone amen ɓe guittata komin ñamanno ɓe kefa eɓe mbiya woɗɓe yo gar ene maaha hen ene jooɗo hen so jooɗima hen minen tomin jotto min ngala jeeri min ngala waalo min ngala hay batte leydi amen fof koko hefta ha laaɓi hamin jooɗi hamin naji hamin gonde tampere Allah andi ɗum noon hamin ñaagui tinne wata tooñe min min goppani hande min goppani janggo min goppani ɓaawo janggo fofode kadi min pondi hen fofo min pondi hen hay goto hande jogorani wottade hay goto jogorani saggidde hay fof ko ɗo min ñallata hande eyyi andi ɗum noon yoɓe tinno wata ɓe tooñ min kam addimi tan ko mbeɗa heeɓa guesam kono mi wawa haalde de komi gaynoto golle kono tawde guila komi cuguli guila mbeɗa wamba ɓiɓɓa ko ɗo ñallammi ɓe mbiya wonde ko wurtima hen mbimi wurtima ko Allah addi yimɓe mbaɗa gonga sone Allah addi waɗ heddo hoddiro Allah joni noon ha ari ha ɗo hoyɗe darotako juuɗe jahata so mimi honko mbawi honko mbawmi wonama mi hokka sukaɓe pewnanam joni noon so wiyamo hefta guesam min ɗo noddimi fof mi yahata so min tan goto so yiɗo fiyaɓe minen Hamad Gunare foof konngol amen ko gotol min mbi ko monsieur Macky Sall président Macky Sall gouverneur de Matam gouverneur de Matam préfet Kanel sous préfet Sinthiou Ba Wuro Sidi maire de Amadou Gunare ko joom wurojo Amadou Gunare ala kumpaɗo monen fof min mbaɗe dossier Macky Sall minen ko on min kollitte mette amen de komin jibinande Hamadou Hunare komin rewɓe hamin jogui guese amen min doni koye mamiraɓe amen yummiraɓe amen hamin ndema hen jardin hamin ndema hen ndungu hamin ndema hen ceeɗu hunde fof hamin daña hen joni kanko ɓe mbi ko Macky Sall hoore mum ko projet mum ari ɗo e nder guesa amen he ɓe mbi ko Macky Sall projet mum ari ɗo hamin namdi monsieur le président taw ko kanko projet o kanko yamiri maire de Amadou Hunare yoɓe gaddu projet o ɓe mbaɗa e nder guesa amen ko ɗum min jiiɗi namdade hay mo yi no waɗirani hay mo yi no gollirani ma andu gueɗɗe ene mbaɗi caay sayagal politique ene mbaɗi caay sayagal doole ene waɗi wawa wonde neɗɗo yawon gardiɗo kala ko welma ko ɗum mbaɗata moni kala yo miijo batande jattan ko lattan mo kala e men ma meeɗo walde ladde waddi ɗo yarete soko tawi maire sa fireno ɗum mata wonta ko yumma kono hande ɓesgu Hamadou Hunare naɓe ko wawi ɓe ko alyatimaɓe
waɗi noon won heewɓe wonɓe e nokku o gona nunɗuɓe darani ko koye munen haaloɓe pulaar mbi so gonga majji hakkude jama e dinguirel e galle joom wuuro guila subaka ene yiile ha nangue muti yiitaka sa bi ɗum ko joom doole juumi yo Allah dandu en lamɗo mo wona jurum deeɗo yo Allah dandu en gando mo hulani Allah yo Allah dandu en e galo sayi bandiraɓe ma on jii joni sarden ya Allah ɗon ɗo agro business o watta wiyanoma kala ko leeli ɓurta lebbi tati ɓuuri hande hitande en jeeyi gonɗen ɗo henne hande koye Hamady Hunare nokku goto ene wiye ya Allah ko GIE ya Allah wiyete jeeyi ɗum ko rewɓe Hamady Hunare naɓe oɗo nokku noon mo jiyaton ko sosa femde ñalawma hande mankata duuɓi 40 jeeyi ɗum ko rewɓe mbaɗanoɗo hen sardiŋaji ma won joni hedde lebbi 6 mairie ndi ari wadde ɗo henna won bâtiment ji ɓe mbi ɓe mbaɗata ɗo henna ko agro business ɗum noon ɓe mbi ko intérêt wuro ngo mboɗo sikki tuggude gila ndeɓe e gone heblade gam yidde wadde ɗum won funti gonɗo hen won tappalagal e karapilyagal baɗagal hen walla woodi hen mana funtaɓe ha jaaɓi rokkirde oɗo nokku mo ganduɗa nokku cosaɗo hande ma won fodde wonde duuɓi 40 soko tawi ko gonga mboɗo sikki ene foti wonde won nokku goɗɗo bawɗo dañede ɗiɗo batimaji mana mbaɗe hen soko tawi ko intérêt wuro ngo kono wona yo yimɓe yo ndiw ñalawma goto nangue hoore pero yimɓe jeeya ɗumen doole kefta leydi munen mbiya mbaddama négociation min namdoto soko tawi rewɓe joom sardiŋaji en ɓe so tawi ɓe mbaddama négocié soɓe kaldama mana ɓe nandirama holɗo kayit kollirɗo kamɓe joom leydi en ndi mana ɓe jaaɓi haɓe dokkira ɗo henna ɗiɗo batimaji yo mahe ɗo henna soko tawi ko agro business ɗum watte ɗo henna haadi nokku goto nena hakkude Hunare Bosiyaɓe nokku goto ne wiye Jawaji guesa goto nen toon ene wiye Prodam ɓe jeeyi toon ɓe gotani projet o ɓe jeeyi toon ɓe gotani projet o 2 hectares ko toon foti mahede soɓe goppi on 2 hectares ɓe gari ɓe ƴettiti ga hen 2 hectares ɓe mbi mana ko ɗon ɓe mbaɗata te on wotama ha paari on joni holko waɗete en plus ɓeɗo ɓe ganduɗa leydi mumen heɓama yanama heftama holko mbatte dédommagé mboɗo sikki parfois yimɓeɓe jaɓata haalde ko foti ko wodde so tawi en kalat gonga notre kirekou national walla notre kirekou local tuggude ñande ɓe jooɗi femde ñalawma hande ko ndolam ndolago tan ɓe jeeyata rewɓe hewɓe walla joom galleji en kewɗi nene goya bojji camcam haaloɓe pular noon mbi hello e haqqille ko neɗɗo fitanta ɗum hoore muɗum ɗo jiyaton ɗo woni ɗo ɓe mbi ko agro business tuggude ɗiɗo batimaji ñande ɗi gafa femde ñalawma hande hay sinno wonno ko huɓere fuɗore leydi ndi yaha dow asaman tawan gasi ɗum noon ɓe mbi hundere nde ene heñorano ko noon ɓe mbino soko tawi koko heñorano joɗota ko ha joni taw mana ko ɗo en yarata kono wona toon paɗen ko ɓuuri ko jojjude ndiɗo leydi min jiiɗi andude holno ndi heɓra ndiɗo leydi commune mo Hamady Hunare oɗo sarde mo ganduɗa wiyete ko GIE ya Allah guila sosa ɗo hande ɓuuri duuɓi 40 waddi so en kalat gonga ɓe gonno koye porfidde yoɓe keño tan ɓe ñiiɓa ɗum soɓe ñiiɓi ɗum nde gasi fof ene moƴƴi kono kadi hamin namdo hectare uji gotonoɗi to pour ɗiɗo batimaji ne mbaɗe toon holko haɗi ɗum waɗe toon e soɗi mbaɗaka toon ɗi mbaɗama ɗo henna hectare uji ñawanoɗi ɗi holko mbattete neni ko onon jiiri guite moɗon so tawi en kaldat gonga enon jiiri guite meɗen ɗo ko rewɓe jeyno ɗo henna rewɓe mbaɗatno sardeji guila hedde 1980 81 walla e on saaha ko nden ɗum ɗo fof waɗa aménagé wiya ko serde rewɓe wiyete ko GIE ya Allah wadde bandiraɓe soko tawi en kaldat gonga so tawi neɗɗo ardima yo ardoro nunɗal ardoro ballodiral min nani notre kirekou national walla mbiya maire de la commune mbiyani maire mbimi ko maire de la commune de Hamady Hunare o wi koko haalda ene nanodira woto yimɓeɓe jejjit il faut ɓe ciftora riño baɗanoɗo galle joom wuuro goto e yimɓe liggotoɗo e mairie ndi haali ko e devant tout le monde batu o foof ene jooɗi o wi
kala ko waɗa ɗo ko minen mbaɗi fenande nde ko minen gujji leydi ndi kono kala komin kaali ɗo wona gonga ko minen jamfi minen puntiɓe minen mbaɗi tappalagal e koɓe ganda kono so tawi ko gonga fof ko minen son pimin ko minen gujji son goppimin ko minen gujji te kaldu ɗum o koye nder mairie liggoto yimɓe fof ne gandi kadi haade nde haalte nde wona e nder suudu koye nder batu yimɓe fof ne tawa nde hamme banel waɗata témoignage kala fenande wawde wonde hen ko minen wonɓe e mairie ndi ko minen mbaɗi ɗum waddi noon caggal ko minen wonɓe e mairie ndi onon wonɓe e mairie ndi ko onon mbaɗi fenande nde waddi joom leydi en yo dokkite leydi munen so wiyama e haalda ene nandira mboɗo sikki rewɓeɓe jaltatano wiide min jiiɗa haydara sowona yo goppu sarde amen rewɓe duki kono ha joni ɗo ɗo yarate gonga jaɓani feñde ha joni ɗo ɗo yarate gonga jaɓani feñde kono kala ko woni yeeso daɗani guite may gartu